non ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe aya hoɓrede Piindi TV ko salminde mon e juurade mon kono kadi e weltanade mon on kala saaha on paami ɗum tigui émission mon Ganndal Thierno Mody Aidara ta ɗum nelaɗo ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata kono ko ceerno soyne yiide yette jabɓe hoto yewne on paami tigui émission foof koye fijirde e jaleɗe kono haɗen en ko salminde hilfaɓe diine hilfaɓe artoɓe goni eɗo mo gonɗen en calmini en juurima ko en calmini gal chef Oumarul Foutiyou Tall koɗo Adama Aissa Ilimani Siré Samba Demba Ali Mouhtar koɗo subaka joom wuuro nangue e hoore en calmini ceerno Bachirou Tall kono en calmini Touba Tivaouane Ndiassane Madina Baye Madina Gounass en calmini Fass Gounass kala to kilifa diina wawi wonde e nder Fouta en calmini ceerno men ceerno Samoso Mourabbi Galle ceerno Adou Thiamin kala to kilifa diina wawi wonde min calmini min juurima kono en calmini kala dawoɗo e kalle he Piindi TV en calmini guila dow tan ha less en calmini kadi yeɓoɓe émission waɗoɓe commentaire kono en calmini kala mo gandanɗa hoorema aɗan caggal leydi France Espagne Angleterre Amérique kala to ɓiɗɗo pulo wawi wonde Cameroun Gabon onon foof on calminama on beltanama ha woni gonga émission mon ceerno Mody Aidara tanum nelaɗo ceerno hande wa deeƴi ceerno ɗe balɗe kam waji ɓe mbi aɗa deeƴi tan min manda ceerno min koni probléme ɗe balɗe kam ceerno ko miijoto kono heewi aɗa andi saaha foof ceerno sa jooɗo tan waɗa absenté est ce que yonani kadi ɓe dokkuma congé ceerno kadi émission duuɓi tati kadi aɗa waɗa émission hay sono ko lewru kam dokkuma poftoyɗa mam ƴettan ɗum hooram kam mbaɗan toon paadu men Abou Diop mi ƴetta congé mi wiya Abou Diop te min kam sam ƴetti congé 6 mois ƴetten lebbi 6 gandanami waɗa ɗum récupéré kono a yoɓetake de holɗum ɗum kay natti wonde congé ɗum kay kam diwat ɗum kay natti wonde congé aɗa handi hen ɗo aɗa handi hebde congé eyyi pour mi fofto kaliɗo e ƴeewi kala daaro émission Ganndal Thierno Mody waɗoɓe commentaire wonɓe nder leydi e wonɓe caggal leydi en calmini ceerno men Sérif Matar Ba ceerno Ibni en kala daaro émission dal kala to wawi wonde en calmini ɗum no fewi calmini ceerno Ali Thiam eyyi ceerno Ali Thiam en calmini mum ceerno aɗa andi manam ko yeɓata émission o min somi haalnima ɗum bo mbiyata kam ko wona gonga min mbaɗandi ɗum ƴetten émission mo ganduɗa spécial tan salminago ha gasa min mbaɗandi ñene hen kam commentaire ji mbaɗen noon ma nande taggue noon anda kaali sa jooɗi aɗa mi salmini kaari wallahi hakkilam yahat tan koye taggue wawi hen wasde aɗa andi kaalidu kadi neɗɗo kala kada daara aɗa yiiɗi hen tinde hoorema min mi yiiɓe gandanɗa animateur radio wonate wadde animé radio ɓe mbaɗamo envoyé message pour siftoraɓe nen noon hande sa jooɗi woni yimɓe ɓe gandanɗa a wawɓe yejjidde kaalid a salminatɓe ɗum tawi salminago heewat hande ɓen noon to ɓe ndewde e kaalid ɗo il faut kaalid salminaɓe nanɗon a haala kaalidu hakkillam are tokanam kaalidu Sebor séri Salmata Sebor e Mayram Sebor en toon to Congo Brazzaville mi salminiɓe ɓe jeeya ko to Wenu Boseyaɓe salminimo no fewi mbaɗandiɓe toon toɓat 24 heures sur 24 min ɗum tawi toon eɓe liggo Brazzaville toɓat tan Congo eɓe liggode toɓat tan Congo en Gabon en to min meeɗa hen haaldude e neɗɗo wiya kam hande toɓat tan nan noon en calminimo no fewi Salmata Sebor ceerno ha joni mi yaltani e kaaliɗuji hande minen kewi noon ceerno kaaliɗuji kewi ay ñanden ko ɓooyani ko tohram kaaliɗo Coulibaly yeehi to wuuro makko o waɗi geste joɗɗo jippi hôpital Wourossogui o yeehi ha to wuuro mabɓe Ganno ayi golle ɗe waɗi toon ɗe ko wiyata hen tan brefement geste o kaaliɗo on noon geste mi wawa ɗum wadde bref ndam mi haalade hen bisimilla anani dak kaaliɗo ay neɗɗo wuuro mon hay sinno ko galleji ɗiɗi farnoro wuuro mon kala ko dañɗa artir ɗum wuuro mon comme neɗɗo jooɗo comme jooɗoto wiya gorko mo Madina Diadji wonɓe gandanɗa nen parnoro wuuroji mabɓe kaaliɗo hande sa yiiɗiɓe sa wiɓe hoto galle bamma a hollat ɓe juuɗe mabɓe nanguete ɓe kolloye ɗema ganda wuuro mabɓe koye inde tan haaɗi koye ɗemgal tan haaɗi ɓe jottotako Kalidou Coulibaly ko waɗi ko min beltima hen kala ɓiɗɗo pullo jeeyaɗo ganno emo jeeyaka ganno weltima e geste o mbaɗa kono jeeyaɗo ganno te wona ganno tan ndaha Wourossogui ari o ƴetti lawol hunare o dane hunare o tellori o fayi dane ma ha ɓeɓe fulɓe fof jiiti hen koye mabɓe anani Kalidou toon aduna o tolni Kalidou neɗɗo farnoro ko jeyɗa te seeɗa ma mo dañƴa o artir wuuro ma par ce que image ne wawi nawde wuuro to heewi Bambali amane mbattuɗa nande Bambali billahi Bambali Kalidou min meeɗa andude nder Sénégal no waɗi wuuro biyeteɗo Bambali hande Bambali ma hay France naɓe ay tubakoɓe ne gandi Bambali hande wonfinoɓe Sénégal ɗo gandano wuuro biyeteɗo Ganno nene Fouta hande hewɓe gandi ɗum sababu ne Kalidou Coulibaly manam kamɓe wonkoɓe cikkata ni famɗi tawa famɗani
kaaliru ay woni yimɓe ɓe ganduɗa kala to ɓe jeeya wuuro ngo andete to wuuro kaaliru ande ma jeeye géolocalisation ɓuuri bonde wuuro ma wasa dañde géolocalisation ɗo won guureji ganduɗa ɗin ɗo ngala géolocalisation hay goto andaɓe hay fewnoɓe téléphone ganduɗa nat ɗi guureji no waɗi existé wa neldude localisation wuuro ngo ala anani haali ko yetti ko no ganno ɗum noon woni faaro men enen haalpulareɓe woni faaro e ɓiɓɓe gannonaɓe anani o mahi toon kadi galle makko o mahi toon galle makko yo ɓeydu yo wallu ganndo Kalidou Koulibaly yo ɓeeɗo wallude ganndo yo wallu ganno yo wallu rewɓe wonɓe gannoɓe ay Kalidou armi haalama ay rewɓe Fouta ɓe eɓe keewi expérience uji hande sa tottiɓe matériel uji e mbawi fewnude sabundeji tout ça guude ceñaɗe fof e mbawi no waɗa yo wat feere ɗum noon fof waɗa toon ample sukaɓe daña koɓe nangui mi nani omo waɗa toon hôpital ni c'est important aɗan ɗum noon weeɓani ma hande ɓe hôpital ɗum weeɓani te won ambulance uji garno toon mi nani kanko addi ɗum toon ɗum noon weeɓani yo jokku golle yimɓe waɓe no Kalidou Koulibaly ɓe kadi yoɓe ñembu ay Kalidou ko moƴƴi ñembete ko moƴƴi kono si ceerno kadi doole no poti ko sadio heɓata ko Kalidou heɓata ko kadi jiiɗaɗe won heɓoɓe ɗum ɗo ko ɓuuri ɗum won heɓoɓe ɗo ko ɓuuri ɗum Kalidou won leliɓe Fouta ɗo kam ɓuuri Kalidou Koulibaly kalis so anda Kalidou anda ko laaɓi kalandumami ceerno Kalidou Koulibaly jogui kalis de Kalidou hay Kalidou Koulibaly en kamɓe kalisaji mabɓe machallah yo Allah yaw ɓeyda way ko fawe mabɓe no heewi te kadi hay so wona poste mabɓe ɓe mbaɗiri kamɓe image mabɓe ne wawi addude waɗɓe ɗum taw kamɓe kalis mabɓe natani hen a faami way ay jour uji fettoɓe taxe uji joɓat ɗi an a yoɓani min mi yoɓani won leliɓe Fouta ganduɗa ɓuuri ɓe kalis min ko kalami ko noon tacca lempo e hande neɗɗo goto fina maha toon hôpital e yarde ndiyam fondi ustan ɗum hay mbuuɗu neɗɗo goto fina sot toon ambulance uji nogas rokkira ɗum ustata ɗum haydara wayni ka muccuɗ ɗum e poste tan anani ɗum tan mbimam Kalidou ko moƴƴi ñembete an a wawa maade juma a wawa wadde ko Kalidou Koulibaly waɗi ko sodat maaro aɗa fecca wuuro mon goto fof yo wattu poste mum haaɗi wat ko poste ma haaɗi haali gonga aɗa wawi wonde jeune gona Dakar ga aɗa liggo ko fate banggal fewnude mayoji en naggam woni rendinde ha daña peeruji ɗiɗi mayo dokka équipe aji ma équipe ma nawetan ba sa yawde quoi mi anda sa faami koko mawni tawi ko montouraji jeeyata rendin ha daña montouraji sappo nawa juma to babiraɓe ɓe jekkita go fof dokka ɗum Kalidou a yiyat leegal men ɗo neɗɗo mo ganduɗa liggey makko tiiɗani way sodat moquette adda werte juma he ko ɗum toon doole makko tolni hande noon coodowo moquette on so wima sam dañil mamma juma mam jab way mo meeɗa sodde moquette mo meeɗa sodde bale pour juma fitte an mbiya mama juma a mahata sa dañi a mahata a hiisoto a haali gon te ceerno ɗandiyankoɓe kadi yoɓe tinno mana e guure mabɓe ɗe no heewi noon ɓe ganduɗa eɓe mbaɗi fedde association eɓe mbaɗi pied kala ko wuuro ngo sohli ina waɗe vraiment min mi yi ɗandiyankoɓe fulɓe heewɓe eɓe pied pour wuuro mabɓe mi yi ɗum mi yi kadi kala wuuro mo ganduɗa hay sa jeeyaka toon sa nani tan oɗo juma morgo ala kilim a ƴettat kalis ma par ce que enen gandi Fouta no wuuli hande neɗɗo maayo fota waɗede glace en kilim ɓuuri ɗum fof ceerno yoɓe ɓeydat ɗum eyyi Kalidou won ɗandiyankoɓe gandanɗa kam min mention spécial vraiment min kam ɓen noon mi duwontoɓe surtout saha a yahata wuuro wiye a ɗo de goto ɗanniyanki soodi o kilim o ɗanniyanki soodi ɗi radio ji juma waɗɗo o forage Kalidou toon leydi tolni ayi min armi haalama sara hulleɓe wawude somi yeehi wuuro mabɓe ngo mi weltoto na hande ko ɓuuri hewde toon ami ko ɗanniyankoɓe waɗi ɗum toon nda min mi tawaka way kam namniɗo holon waɗanmo a mbi ɗo ko immigré ji gonɗi ɗo ɗi mbaɗi association pewndu wuuro ngo hay hande so goni Madina naaɓe Madina jaajɓe naaɓe hay so goni yimɓe nayo onon lewru fof mbaɗa uññaji joyyi ala ko ustantuma ɗo e hitande guitton ɗum ɗon ƴewon ko coode ɗon Madina jaajɓe ko ɓeydata Madina jaajɓe ɗum wona faaro mon coɗon groupe mawɗo nawon ɗum e juma Madina jaaj ɗo ala manam wuuro kay sohlat tan voilà wuuro kam ko wuuro sohli fof yo yimɓe daro hen ay Kalidou neɗɗo biyo moppat hami dañi ko heewi mi waɗa watta haali gonga ceerno de biyo hami dañi mi waɗa watta Kalidou ay jogorɗo waɗi gila waɗa taba waɗat ay ɗum tawi mbi ay neɗɗo sa woni célibataire taski so yondi sooda jawdi aɗa hirta ay sa woni célibataire a wowani hirto jawdi hay sa ritare a hirtata a ɓaggot tan wadde koye gowka
koye ngoko ay kaalid min noppima min gila jami ha mbattumi janngude mecce kam garda e baba mbimam woppum watta sodde mburu kaccari ketta hen min mburu kaccari min heedi hen kamɓe noon gandi kilo ñufoto ɓe coodata way hade mi lelade kam mami lijji ɗum ha timma mera mi totta ɗum par ce que ɗon dolema toon donam tolni mi wiyani baba wopmi gaddo dépense o ndax mi attanani taw dépense way hande mburu mo kattannomi o ɗum tawi hande kattanmi dépense o ɗum tawi ka piɓɗo ɗum anniya quoi kam piɓɗo ɗum anniya ɗum tawi gowmi ɗum wadde kono ceerno esaɗan ɗo hande sagataɓe hewɓe yummaɓe tottaɓe kestare min yii ɗum pina mbiya nene hoto kaccari ndi woni nene hoto kaccari ndi woni yo Allah juutno law ko yertini yo Allah juutno balɗe nene kalliɗo ar mi haalama min manda holo jogori wonde ɓinguelam way ma meɗ formation banggode formation bango a meeɗa ɗum ɓinguelam dewel noon an kam min jogotoma ha ndeseɗa way gorko kono ceerno asaɗa joni presque ɓiɓe rewɓe ɓe ɓuuri hewde yulmede sa e worɓe ala jiida kalliɗo a yiyat rewɓe gummoto guure gara ɗon liggo no balla yummaɓe a yiyat ɗum rewɓe dañɓe joom ɓe noon no waɗi rewɓe ñakkuɓe joom no waɗi rewɓe ganduɗa ligganade suka mabɓe ƴettude kalis rokka suka mabɓe ɓurni ɓe totta nene mabɓe walla yummum suka mabɓe walla yummum suka mabɓe hande julde a yiyat feede yona jaaha cooɗoya hartumaji foof sukar korko mbaɗa pañe ha feewa taw ko yummum suka ma nawta taw yumma dute kinkiliba ne nawtomo laakar hay ponnes café sodanta yumma aɗa waɗa ɗum sinap aɗa waɗa ɗum sinap hande ko esam ƴeewoyani goppa nene ma way noon kali no waɗi rewɓe joguiɓe yurmede yummirama mabɓe min kam ɓen noon no beeli kam ko gandanɗa hande wutta jooɗo ɓe kanden ɗum tan koye nene mabɓe min ceerno mi welama ɓiɗɗo debbo yumma wona guiƴe quoi guiƴe son paami ko jinmi haalde quoi yumma wona guiƴe wona sehil ma quoi oɗon pijja oɗon mbaɗɗo sinap kala ko coɗɗa codnama min on ɗon complice hakkude ɓiɗɗo e yumma ne welimi quoi kalid nde hande ɓiɗɗo debbo darogal ma ko nene ma ay min mbaɗa wongo mbaɗa sehilam intime min cuuɗodirta haydara mopanduma woppani bone ma debbo dal yumma woni sehilma intime yo won sehilma intime ɗo e resaka yo yumma won sehilma intime sa dañi kala ko jahma ya haalnoy ɗum yumma ka anda haalan yumma ko hemma e nder ɓanduma haalan yumma dakkaliɗo ay nene no suura ɓiɗɗo hande aɗa wawi wadde nene ma ko muusi ɗum wawi wallahi wonko mofte nder ɓerde makko ko meɗɗamo haalande walla ko andanma o yaltinta ɗum e ɗemgal makko nanɗona en calmini Kalidou Coulibaly en calmini nen men Fatim Samba Diop enen mbiya ganno yo yaaru dow yo sodan Fatim Samba Diop oto goɗɗo oto kadi o sodnimo oto ala Ablaye sodnina ɗum ko Ablaye walla soodi Fatim Samba Diop koko yimi Ablaye walla yimi Kalidou Coulibaly so gandum sa sodnanimo ñande o yimi Sadio Mané ma Sadio Mané sodanum oto te nen wonan gacce ma sodanum oto guila law nanɗona en calminimo no fewi tokaram Kalidou Coulibaly ceerno jalten ɗon naatan joni ko wiyete kawmanuji ko ñinmami haalani ko noon ceerno ni jalni kawman woni ɗanniyankoɓe aɗan kadi kon ken sehilaɓe par ce que sa waɗi sondage kamɓe ɓuuri heewde komin ƴeɓata gandal ceerno muɗi kono ceerno won ko ƴewtandimi wat sa jeeya ɗanniyanke goto gartuɗo mbaɗo nokkol holon holmo ɓuurmi yawade ni ɗanniyanke tan gartuɗo mbaɗo no Cheikh Ndaw arta kono a yiyede makko ceerno faaro ngo ganduɗa nde wayata nde o nawarano ɗum o arta exemple Fouta walla o arta Dakar guilay ɓornugol guilay no haaldirta mana way andat o Alassane woni Alassane sehilam gonɗo Paris o Alassane manda a faami Alassane en Mamadou en ɓen ko sehilaɓam kono hande jiiya kadi ɗanniyanka mo ganduɗa sa wiyama o ummi ko États-Unis walla ummi ko France mbiyata ala wona goto wona gonga no ɓornorini no waɗi simple o mana omone baali he omone sukaɓe omo fetta baɗ mana omo lesti kini quoi wallahi manam deux différent ɗanniyankoɓe ɓen ɗon ko mbiyataɓe ceerno eyyi ay Kalidou Allah tagirnon yimɓe peɗeli nooma e ɓurtodirde ayi wonɓe ganduɗa hande soɓe ɗannima tan ɓe cikkanɓe naati aljanna guilay hay noɓe kaldirta ni hay noɓe kaldat a yiyan mo jippiɗo aéroport tan fuɗɗo haalde français an français ma hay français Thierno Mody hay français Wourossogui mbiyaɗa haala français awa haalde ɗemgal ma anani wawi wonɓe gandanɗa caggal leydi changani ɓe Alassane sehilam mo toñonmo omon paari on guilomo ara ɗo aéroport wona min addoyno ɗum nguleki yimɓe no maya nguleki Alassane no ɓorni paltu mo gandanɗa mima an Alassane ko woni probléme ma oɗo saha ɓe gara exemple Fouta walla la ilaha illallah jeeya ceerno baɗɗo costume mo ganduɗa ɓorno veste mbimi on kam Alassane o kam est ce que ça va
est-ce que wona ne warata départ ni jangi quoi kalid way volcam sangam bien ha fani Afrique manda naati Afrique climat o sandat anan way il faut holle yimbe mu jogi kos il faut alsan holle yimbe no jogi kos anani an fala ko mama kos fala ko mama odo wona mama kos anani walen ya mo gananda natti yar kiren kay kaltawra mi an argay murtanna calikto kiren calik marata saligi caligirto sobe caligo ko kiren be caligirto manam kiren wona faro quoi non dum wona faro adan ko woni faro kalid min mahi galle babam min mahani nenam jaajo da quoi danugol ma jaajo ala won me ganda kay danugol mabbe hayyade bene burdum ceerno benon woni kalis way kalid won danugol mima manam ko gonta ko bene ha nendina adan do ngam yakare be porta anani ceerno be madal compliqué ko adan dan ko be mbiyen mabbe be ngarti galle o regardement ça manda sa fami ceerno ko jinma wi min dal ko jinmi kalide dan yanki ñande Allah adduma adan non arsukaaji potani way neddo hande tinno tongonda do tinno e hoorema ay kalid ay bibbe leydi ko be ngurato ko an hodo wurdu ay saha non hewbe nen toon ko say pade jaltu cer coodoya sentir cer cooda appartement luxe koda jejjita ko addunoma tawa an yejjiti yumma ko yeeno kange mum tottuma bamma ko faltino baali makko yeey tottuma a yejjiti dum minirama nan jodi no panma wat réaliser dara to ceerno jafra medinande Souleymane Faye jimowo o wi wadde réussite wona an tan mbaɗa réussir exemple kaalido no wuuri e joom suudu mum no jogui oto no jogui galle mum no yaha ni ɗanno ni arta sikka waɗi réussir o wi wona ɗum woni réussite o wi réussite tigui rigui woni mbaɗa réussir famille ma eko ɓaɗima eko taari ma foof ballaɓe han mbaɗa réussir o wi ɗum woni réussir ɗum woni réussir kaali nomin hande mi wawa jogade mi jooɗo galle tan miñirabam no kalko a faami jogui ɓerde ɓe mbawmi wallude ɓe fof mi wallaɓe podɓe uddide place mam uddit place ayne no won miñiram gandal ngala joom ala non ben kam ceerno jarana haalde yimɓe ɓe paami ɓe mbiyata voilà podɓe wallede ɓe yo wallu kaali neɗɗo yo farnoro galle men min waɗi ɗon ɗum ɗo min walli kadi kaari min walli kaari daroɗon hen wona afo quoi en tant que ko wiyete afo voilà hayso wona afo darɗa darde responsable kaali neɗɗo aɗa wawi wonde afo te a wona responsable non darde afo ça veut dire no afo foti waade quoi afo normal no foti waade way neɗɗo no wona kodda bom wona responsable hande sa ɓuuri neɗɗo doole wallumo ha kanke ɗo daña way jiiɗa an tan goto gona e galle an haala nde haala ordonnance an haala nde te kala kalɗo il faut pawa hen konngol no eɓe keewi koɓe namnoto ɗon jiɗnomi arde sah manam dañal ma kadi wasma changé mbasa wonde dañɗo mettude ƴiƴam par ce que tawde an sohlaji foof koye an arata yo won jaajɗo ɓernde quoi mbaɗa salmina entre parenthèse Djiby sehlam goto ne mantala joli ñande hen lewru fof noddira kamen numéro kesso heccanki manda heccawe lo noddi kamen numéro goɗɗo mimum Djiby an mi heptinani mimum ko holon o wi an ceerno won min sam noddima mbiya par ce que ko change ko numéro koko heewi Djiby numéro ma hoto change ɗum min kaalidu sa ñaguima kam sam dañi mi rokkuma sam ala mima mi ala mi uddetake hen anani way mi jogata ko téléphone jus mi jogata ko numéro jus mi haaldata yimɓe naggam sangam pourquoi jogo numéro ma hunuko so kulila hunuko so haalani gonga tan haala fenani kaalidu a noddi kam a haalni kam probléme ma wi a kaalidu ko kalanda kam ko de minani sam joguinoma waɗa ɗum way oɗo saaha to tolnimira mi ala kono kadi ceerno wonɓe Afrique ɓe jaafo waɓe no kaaliɗo ɓe yoɓe goppu fenade woni holɗum ceerno Mody wona caggal leydi min mi wondani haydara ceerno yaha mi lijjita ordonnance am mi photo mi wara dande mima mi sellani ɓen kam ko fuuyi eyyi sohla wasta quoi ɓen kam ko fuuyi gonga kadi mi weeli Allah ay kaalidu ay neɗɗo hayso woni caggal leydi an yo ndimagu ma solo hunde ay hande kaalidu min mi wiyata mi ñagota ko kaalidu mina kaalidu gonnunoɗo kaalidu nen caggal leydi mi dañi probléme mi haalande non way probléme o mom daro hen ha mi ronka o tawtami hen ha mi anda mi ronki mi nodda kaalidu a ɗum de mi ronki walla kat ko 100 000 wonno mi dañi 50 000 anani way wonɓe ganduɗa kay ko fuyiɓe ɓe jojani min walla lewru foof kadi ceerno ñagoɗa min haala puyɗo ɓen ko ɓe jojani
ay kaalid ay wonɓe toɓe eɓe keewi fereji on ɗon banggue kadi mi jaɓaniɓe ɗum eɓe keewi fereji kaalid facture aji mabɓe port ni lempoji tout ça kamɓe koɓe mbaɗa koye galle o tan yoni en calmini nen lelɗo nen lelɗo si ndeta mi wayrimo nande sehilam nenɗo moƴƴo aussi kadi hande wonɓe caggal leydi ɓe kaalid min mbaɗa yurmoɓe saha emin jokkodira téléphone mina mabɓe min kaldat ko juuti ha tete haade mi uddude ni ñanden aɗa andi lawol less ko udditno mi anda dal lawol yaade Amérique ele likara gowa manda awa inde nde woftan ay min komin nandite min mbimi tan ko lawol wa haalde inde wuuro ngo sehilam goto ndeysan gonɗo Amérique mi yiiɗa haalde inde nde o wi omo addi frère uji makko a miñiraɓe e mawniraɓe eɓe gaari omo yoɓani ɓe kanko kaalisa ko ñamluɗoɓe noon noon wiɓe ko ha ɓen gaari mais ko naati ko woni heewi joni arɓe ɓe ngala taw liggey manda te ko moftuno manam o waɗi ɗum dépasse joni kanko ne foti ɓe jogade haɓe daraw ma haalna kam affaire o no wayi musde quoi ma Allah yombo kalid neɗɗo kam a watta moƴƴere daña bonande ɓe mballuɗaɓe soɓe joɓima Allah yoɓete soɓe joɓanima Allah yoɓete ɓen kadi yoɓe jogo fulla e fayida yoɓe jogo fulla e fayida mbasa yijjide balluɗoɓe o mbasa yijjide balluɗoɓe o ay kalid lawol ni koto grawo rewɓe hen ɓe sa yettima anda lawol mo newɗa o mayde no heñno hen ha wallahi ndeysan hande noon so Allah nawima ha yettima wat fulla e fayida ganda ko nawma ko a faami kalid mbasa wonde bulaw men kalid min ɓuurmi ande gonɗo caggal leydi taw gona bulaw men manam ceernuji ga padeji 200.000 en nangam anani aɗa rewa jibinaɓe toon ɓe an a jibinako toon an bamma jibinako jum yumma jibina daara jogo fulla e fayida ganda ko ɗum nawi kam ko ɗum jiɗmi dañde temi dañat ɗum annani kaaliɗo Allah wi an wat fulla tan ñaagomi tan min rokkuma a faami way hande kaaliɗo an ɗannoɗa ɗo goppa yummaɗo goppa bammaɗo goppa miñiramaɗo jaaha to jiiɗa wurde gurdamba ɓen no guraɗam a hattanani te kadi ɗanniyankoɓe soɓe garti yoɓe mballu waɓe no alsan ɓe alasan aɗan ñande hen o ƴeew gandal ceerno moɗi wi kam ceerno o noddi kam wi kam ceerno moɗi mbaɗen ƴettoma ɗo tan mbimam hami jooɗo gandal ceerno moɗi ma mimsit ko ƴettoɗa kam wimo kam ñande wonde saɗa ara Sénégal ɓorno wutte koyɗo way jippoɗa aéroport aɗa ɓorni palto e ley jahowo guerre alasan nannana koɓe sehilaɓe mais ndeysan koɓe yimɓe moƴƴuɓe eɗen duwonoɓe koɓe jeehi ɗaɓɓoyde ko yo Allah weɓnanɓe ceerno heure o gasi haal haaɓe ceer mboɗa andi noon joni ƴetten congé gandal ceerno Mody noon ɗo lewru noon yimɓe pofto par ce que en tampi eyyi kalid hande kala ko kalɗen e gandal ceerno Modiji baɗɗon ɗo ɗi foof eɗen jarloɗen jaafo nda kaaliɗo congé kam mi ƴetta ɗum min personne nawaram ceerno a nani mam ƴeew noon mbaɗa mam nawore nda nañen biye Maroc ni poftoyɗen waya jaggat ɗemgal ma noon kaali min noon somi yaade neɗɗo jaggat ɗemgal mum nda wona ko jiiɗa fof kaala mi jaaɓi a jaaɓi mam lijji ɗum jehen inchallah ƴettoon congé en calmini ceerno men ceerno Sérif Matar Ba en calmini sehila men wonɓe caggal leydi ɓe a faami nanɗon en calmini gonnoɗo e caméra o chauffeur Daouda eyyi chauffeur Daouda chauffeur Daouda ndesan nanɗon en calmini Elhadji Ali Fall khalife général kulu monteur ay ha joni ɓandu ndu softani kono eɗen mbadda hen tan ceerno non ɗon kala jeeɓannode gandal ceerno Mody Allah jarama a jarama à tere prochainement ɗo e Piindi TV on loof Kalidou Kamojo Kalidou Kadido Olay ki yeri